Macky Sall hani yottade hannde nder Dakar laamorɗo Senegal ko yamde 15 nden tan o huccan galle laamorɗo leydi ndi ɗo fada tambo gardiɗo mayri Bassirou Diomaye Faye koyɗe Macky Sall ɗe ko hebde ballal ardiɓe Senegal e yidde makko wonde kolaɗo kuɓal fedde gotago wi nder ONU e siftinde gila hooreejo kiɗɗo o holliti darde ɗaɓɓugol gollal ardade ONU ardiɓe hesɓe ɓe kabrino salare mum en walliddembo ko e mayirde lewtata ɓur nde hitande wonno ete wonano tan Senegal leyɗe 19 goɗɗe nder dental leydi Afrique calima jingandemo e ngal ɗon pellital makko e o saha noon no wayno Senegal wayli jaɓɓal mum wonande Mamadou Albert Sy kertoɗo dawro ina ɗamina e ngal yidugal hooreejo ndi leydi Bassirou Diomaye Faye e hooreejo kiɗɗo o Senegal wotan Macky Sall e gardigo ONU hayso tawi ngal ballal noon wonata ko wawi battinde sanne e heɓugol Macky Sall jonde kolaɗo kuɓal fedde gotago wi nder ONU yiritaki no yoɗiri so leydi ndi wallitanimbo ɗum no wawi bonnande Macky Sall ko ɗum holli Zakaria Sall kertoɗo goɗɗo dawro e banggue Bassirou Diomaye Faye o andini wonde hooreejo Senegal mo tawa ko joni e nder Pastef sabu lurdal makko e Ousmane Sonko ina sohli ballal fedde dawro Macky Sall woni APR ɗum noon ko ngam o wawa heblanade no hanniri woteji hooreyako leydi garoji e hitan 2029